بسم الله الرحمن الله أكبر الله أكبر الله عرف الدهر سناه فزه الدهر وقد الأيام يوم جاءنا فيه محمد عرف الدهر سناه فزه الدهر وفلت جاءنا والناس فوضى بعضهم يظلم بعضا جاءنا والناس فوضى لم جول الهيب ودرابة ان بيما جيلو دي اجنين وقف انا يا النبي جميل الهيبي بالي بو اجنين جئون نجم موزي تنبيا دست سيرا دي جبتك باكين بالي اجنين تفن بعضهم يظلم بعضا اكرم الناس وارضى منهج الهادي محمد اسعد الايام يوم جاءنا فيه محمد عرف الدهر سناه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع سنته إلى يوم الدين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة المسلمون الأعزاء السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الرابع إن قلت يلا شنينو كوتلين هنوكو إلنجلو بباول ماكو بهن ماكو أني قلت يلا شنينو موي إن كيردن بسيرة النبي جماكو محمد صلى الله عليه وآله وسلم إن تمتنا الدرس رميرن لنجوتنو للأسوي رسالي دي هاكبن درس جمان دي شنو سيرا دي فامي تمتنا en nottoral la tendo makitanen derde meden en nottoral la tendo jippinana en deede non boy nottoral la tendo wada hinna ha jode meden man keben o fode en ha ko naneten o famne en bo ko naneten man keben tawten ko naneten man bo nyande dargal dum laato dum jobaari meden ila jannatin wa nahar fi maqad sidqin inda malik al muqtadir allahumma amin derabe non no gewtana kono annabi jomeden bawande o makitino makka oye o haboyno ɓe yimɓe taskitani ɓe ha ɓe gara ɓe kaɓa ɓe maako o nufaaki yaago ha maɓɓe amma nde ɓe nani oye ɓe o maɓɓiti makka ɓe taski ɓe fuu maɓɓe ɓe gaɗi dabareji ɗuɗɗi jamu badede no nanɗena deftere meɗen saali nde ɓe mofti yimɓe ujineji ɗuuɗɗe jamum ɓe mofti bo jawle ɗuuɗɗe jamum dabbaji ɓe mofti bo ɗum terdi ɓe kangeri ɗuɗɗum jamum derraɓe allah seniɗo jalni annabijo men dow maɓɓe annda teniɗo teddiɗo ɓangiɗo fondi annabijo meɗen bo o handiti annabijo meɗen ha o huwi kuuje ɗuɗɗe jamum ƴew laataki oɗon no andi ɗum ha konuji ɗi o waɗanno ɗi nanneɗen ha darseje men saaliɗe ha darseje meɗen ɓe gewtannoɗen konu dagam konu badre ha wartugo konu makka ɗo mbiɗen derraɓe ɗum kaafaji annabijo men habranno annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam ɗum kuri o fiɗanno annabijo men muhammad sallllah sallam ɗum lagaji o marino mbiɗen ha konu gaɗo man annabijo huudi ɓe sahabu en maako anduɓe ande ɗuɗɗe jamum nder anɗe man mbiɗen derɗiraɓe wadgo kuuje ɗuɗɗe jamum nder maaje ma wadgo jamɗe tappaɗe dow leɗɗe sakkinaɗe ha nokkuje pucci konne en man jaɓata heɓa to ɓe gari ɓe jaaɓiɗo puccu man ɗo ngu do o puccu man ngu heɓata ngu avance ngu yaha yesso yo kanjum derraɓe en ɗon giya zamanu men jotta ɗo en ɗon nanaɓe ɗum ngol wahala min min ɗo sooje en aawa ɗum ɗo soojeji wari yaaɓi ɗum ɗo fetta annabijo men muhammad sallllahu alayhi wa alihi wa sallam o waɗi ɗum ha kono maako jeyoya hunayn jeyoy ha diyaru sakif noon bo annabijo meɗen waɗi motayel pamarel nanndungel be suudu ngel giyeten hannde yehi yeeso a warti mota sooje en walla char de guerre annabijo meɗen waɗi ɗum kanjum bo derraɓe ɓe leɗɗe ɗe ɓe marno zaman maɓɓe saabu en nasta ɗiɗo tato deɗe nasta nder hunde man woɗɓe bo ɗon gerɓa
haɗon man deraɓe so piɗi kuli bo kuli man ɗo gara kaata ha leɗɗe man jottata ko wonɓe nder toon. ɓeɗen jogui bo derraɓe kafaje mabɓe, ɓeɗon jogui bo lagaje, toɓe jottake be leɗɗe mawɗe be jamɗe, ɓeɗon tappade ɗe mahol ngol ɓeɗo man maɓɓino ɓe keɓata ɓe nasta ha wuuro man. ɗum mana saha ko en mbawi wurɗitirgo mahol majum man be lawol ngol ɗo. kanjum derraɓe annabijo meɗen hoyi asbabji ɗuɗɗi jaamu andinaki ande ɗe guilina ande duniya jottaɗe guiyeten. kanjum julɓe ɗo ɗaɓɓitire ɓe jangga ande majum man, ɓe andaɗe ɓe gona bohara gam awwal ha darajaji arani ha kuuje man. annabijo meɗen bo huudi be man, o ɗaɓɓiti sahabu en mako nder maɓɓe salmanul farisiy, nder maɓɓe khalid ibnu saïd ibnu al'as, nder maɓɓe abtoufaylo ibnu amrin ildawsiy. ɓeɗo derraɓe ɗo minɓe andunoɓe yaakeji huugo kuuɗe ɗe nimtulen ɗo, gam natomojo pat wawata numgo waɗa kuuje man. woodi yimɓe herɗinaɓe ɓe andino ande man, woodi e ɓe giɗume ɗum waɗata, ɓe kuuɗi ɓe majum man, ɓe gaɗi kuuje man. annabijo bo hokki jawle, ɓe coodi koɓe cotta. ɓawo man derraɓe nde annabijo meɗen timmidiri ɓe lesdi majum man, o ummida gam lesdi taif, jotta gam o ɗaɓɓiti lawol ngo lewol ha darinoɗen ha dartere meɗen sali nde. annabijo meɗen ɗaɓɓiti lawol, o attino jawle ɗe o heɓino ha konu, o waɗi ha hunayin, ha waadi hunayin. ɗum jawle ɗe yobo derraɓe en mbima geeloɗi ujineno gas e nayyi annabijo meɗen heɓi baali bo ujineje ɗuɗɗe jamu moji ɓe mbiya defte siraɗe jottake bakin baali ujine capanɗe nayyi. non bo cardi bo bakin gram million temere be gelle, ani jawle ɗuɗɗe jamum nanggaɓe noon yimɓe bo ujine jeego annabijo meɗen nangi ɓe fuu maɓɓe ɗo. annabijo meɗen yiye sigoyɓe ha nokkure wiyetene jorana. annabijo nde sigi ɓe ha to yiye timmidiroy ɓe leñol sakif, nde o yalti ha babal man derraɓe, o jooɗi ha ɗon balle ayiniɗe. ɗumi waddimo ha nokkure man, kanjum woni mawdou dars men hande biidnillah jalla jalalu. allahumma allimna ma yanfauna wanfana bima allamtana wazidna ilman ya rabba alalamin. annabijo men nde yetti derraɓe ɗum dalaguji ɗi o heeɓi, dalaguji mana o sendanaɗi mumini en yaaduɓe ɓe mako ha konu man. en nande limgal maɓɓe bo ujine sappo e ɗiɗo, kamɓe man yaaduɓe ɓe rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. ɓeɓe mbari man ɗo ɓe jottaki sappo ha konu man. annabijo bo mbari yimɓe temeɗɗe ha konu majum man ha waadi hunayin ɓe ha leñol gongol ha lesdi taif man ha sakif, ha leñol sakif. annabi o jaalake ɓe ɓe fuu maɓɓe. luttuɓe man bo doggi mbiɗen kuuti ndi e nafti maɓɓo ya nder salaji muɗumen maɓɓi mahi muɗumen, holli jotta kam ɓe mballini balme deede ɓe nufino konnagu ɓe jaata ɓe kaɓa ɓe annabijo ɗo. konnagu man jotta kam ngu nafata. allah cenɗo ɓurni annabijo men dow maɓɓe. thumma anzala sakinatahu ala rasulihi, allah jippini deƴƴele, jippini sooje en, malaika en, mballiti rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. allah cenɗo tuuɓi bo dow yimɓe ɓen laatinoɓe dogguɓe acci annabijo. allahi wallahu gafurur rahim. jawmirawo jaafowo jeyaɓe maako, noon bo kinnotoɗo jeyaɓe maako kala nde ɓe lori kam fatɗe tefrimo yaafuye o yaafantoɓe. fanna sharqiji yaafuye man ɗon keewi ha masalawol man. derraɓe ɗe annabijo wari ha masa sendugo dalaguji man bo o waɗi hunde nde o meɗe watgo ha konuji ɗi jannguɗen darteje men caali ɗe pat. annabijo meɗen derraɓe o sendani yimɓe ɓurnal pat, amma o kay ansarin koyen ko ɗume ha dalaguji man. oɗon no hokkaɓe bo ha dalaguji artuɗi, ha dalaguji ɗi nanteɗe annabijo heɓanno heɓanno ɗo. oɗo hokkaɓe gam ɗume walamu annama ganimtum min shay fa anna lillahi khumusahu. geɓel jowaɓel man gel allah ɓe nelaɗo ɓe ɓe nelaɓe hokkata. ɓawo man bo geɓe nayi luttuɗe bo ɗe cende ha yimɓe yaaɓe konu majum man. annabijo ɗon no sendanaɓe ko moye fodde tiiɗal muɗum, wayiɓe puccima gueɗal mum feere, yaande ɓe kosde haɓa bo gueɗal mum feere. annabijo men banni waɗanno derraɓe nde annabijo waɗi ha sendanaɓe jawle majum man ɗon. masalawol manngol waɗi ngol jarribi imanakuji sahabu en, ngol holli sahabu en woɓɓe feere ɗo ɓe daɗi woɗɓe ha hayruji ɓe ɓural. ngol holli bo derraɓe woɗɓe kam goode haji hokkeko hunde sina ɓe hunde ɓe tabitittade o dina islam, sina ɓe hunde imanaku maɓɓe heɓata tabita. ɗum man bo annabijo humi banni man ɗon gama o janngina en enen warande ɓawo rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no keftirten kuureten ɓe ɓiɓɓe adama en. kanjum modiɓɓe men mbi dartere mawnde hoccama ha konu ɗo, dartere man inde mare fannu ta'amuli ma annas.
fannuwol huudugo ɓe ɓiɓɓe adama en. Yimɓe ɗo ɓe fuu maɓɓe ɓe sagaaɓe, amma ɓe fotata hakkiloji maɓɓe, ɓe fotata ɓerɗe maɓɓe, ɓe fotata muñal maɓɓe, ɓe fotata fango maɓɓe bo. Kanjum annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam en nannooɓe ɓe woodi tokkiiɓe annabijo derraaɓe, ɓe nasta islam tawon, ɓe mbiyaaɓe jaaɓe ndaara. So annabio jaalake maa ɓe nasta islam, so annabio jaalaaki boo ɓe tokko laawol maɓɓe ɓoyma, waliyadu billah. Nder maɓɓe ɗo yimɓe ɗuɗɓe nder yimɓe haa Makka, annabijo haɗayɓe boo haa ɗum laato ɗum sabab, haa ɗum yettina ɓe, ɗum nastina ɓe islam. Nder maɓɓe Safwanu ibnu Umayya, nder maɓɓe ɗuɗɓe jamum ɓe limtinooɗe naa dartere saali nde. Derraaɓe nde annabijo wari haa sennda geelooɗi man ɗo, o jooni yimɓe ayyiniiɓe hokki ɗum geelooɗi teemere teemere teemere. ɗum yimɓe ɓeen bo derraaɓe, ɗum yimɓe woɗɓe kam laatinooɓe ɓe nasta islam. Nder ɓe nasta islam ɓe annabijo hokki geelooɗi teemere, Safwanu ibnu Umayya ibnu Khalaf aljumahi, en anndi bo baa maako en nannooɓe hakkono Badar, Bilal ibnu abi Rabah mbarino ɗum, ɓe yoga nder muumini en. o laatake nder yimɓe ɓillanowono julɓe, yo ɓii ko boo seeɗe ɗon nder diina ɓuretinko en. haa annabijo maɓɓiti Makka boo o joggi o hurtorita annabijo nannga mo, nga annabijo wii koo ɓe tawi mo les kaaba boo ɓe mbara mo noon kanko kam, ngam torraaji ɗi o ukkanno ɗoo julɓe ɓe muumini en campuɓe wonnooɓe haa Makka, almustadafuna min almuminin rijalihim wa nisaihim. derraaɓe annabijo ƴooni abu sufyan sakru bnu harb radiallahu anhu nastuɗo islam, amma silaama maako man ɗo ko nastiri be wakkati annabijo yeekono ɗo, wakkati man juuteeja mum. annabijo ƴooni hokki mo geelooɗi teemere, annabijo ƴooni Safwanu ibnu Umayya hokki ɗum geelooɗi teemere, annabijo ƴooni Suhaylu ibnu Amr hokki ɗum geelooɗi teemere, annabijo ƴooni gooto nder bappiraaɓe Khadija innde mu Hakimu ibnu Hisam ibnu Khuwaylidi lil Asadi, annabijo hokki mo geelooɗi teemere kanko boo. annabijo ƴooni mawɗo ardiiɗe leñol Bani Tamim jaanooɗo haa konu man, annabijo hokki mo kanko bo geelooɗi teemere. al aqra ibnu Habis o nastayno islam wakkati man, annabijo ƴooni Uyayna ibnu Hisin al Fizzari kanko bo annabijo hokki mo geelooɗi teemere. annabijo ƴooni goɗɗo biyeteeɗo kadi bo nder ardiiɓe leñol Bani Sulaym innde muɗum al Abbas ibnu Murdas, annabijo hokki mo kanko bo geelooɗi teemere. derraaɓe annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o ƴooni ɗikkon Abu Sufyan ɗiɗon nastukon islam, gooto innde mum Yazidu ibnu abi Sufyan, gooto bo Muawiyatu ibnu abi Sufyan radiallahu anhum wa an abihim. kamɓe bo annabijo hokki ɓe geelooɗi teemere teemere. derraaɓe ɓeeɗo ɓe limtuɗen ɓe yoga maɓɓe nder ɗe imam Bukhari ɓe Muslim, ashabu sunan en limti, ɓe limti baakininɓe sappo e ɗiɗo a yimɓe no gas. annabijo sendani ɓe geelooɗi teemere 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 gooto fuu. woɗɓe maɓɓe nasti islam ɓuray ñalɗe seeɗa, ɓurnal maɓɓe bo fan nasta islam tawon, amma laatake no ardiiɓe mawɓe haa leƴƴi maɓɓe, kamɓe ngonno mawɓe lamɓe haa leƴƴi maɓɓe. annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam derraaɓe woodi gooto nder maɓɓe man biyeteeɗo Hakimu ibnu Hisam be Safwanu ibnu Umayya, nde annabijo hokki ɓe geelooɗi teemere ɗo ɓe ngayriti kadi bo ɓe cakkini gite haa walde man, ɓe ndaari kadi bo geelooɗi ɗo cakkinaa gite ma pat ɗum geelooɗi keewi nder walde man. kanjum derraaɓe Abu Sufyan en mbiyata hannde kam saara Muhammad aktarul arabi maalan, o ɓuri araɓen panmargo jawdi. kanko e partuno a Makka, kanko e mbino o jaɓa ko e mbiyatno haa ɓe ngartira mo o ɓuran. o yimi mi walaajo jawle mooɗon, mi sottataa dow no ngonmi, mi accataa haɗgoon dow sirku billah jalla jalalu, mi accataa felgoon dow ko pinɗon tawɗon baabiraaɓe mooɗon, mi accataa wiigoon ko Allah tennde wii mi wiya on. e mbiya annabijo min ndokkeele jawle min ɓurnee dow amin, jawle man ɗo ɗum corruption. wa tudlu biha ila al hukkam litakulu fariqan min amwali nnas, en jannguɓe haa masalaaji haa suumaye, ɓen ɗo siftora ayaje ɗo. e mbiya annabijo so a acci wolugo ala sirku bi ala bid'a ɗo min ndokkee jawle, min ɓurnee dow amin, min ndokkee neɗɗaakuuji. derraaɓe annabijo sali ngam ɗumee? ngam jawdi man ɗum jawdi salte, jawdi man ɗum jawdi haram. annabijo meeɗen muñii duuɓi no gas, allah tenɗo yiinimo jawdi siniindi. kamɓe man ɓen wiinooɓe mo goo ɓe mbi adhamu
محمد اليوم أكثر العرب مالا وورد جثك وبرنا رب فالجودي وجاها بنتاك بيترجفوك در رب العلمي ولتنم توحيد الله جل جلاله ودن قجومرا وتدرو بنيرو بيترا قبو هلتاسنا التي نتدرو بنيرو بيردن قبو التي نتدرو بنيرو فيرهم تهو تنمو قوبي موي جودي فو در رب التي نو أمرين أمري لاول من جودي فوتو التي نو علي خيرها ماري سندي ورزيق الله واللمغل جودي من ندي هوري بيادة مفات تمون دي ستورة نرى فتا بيادة ما جو جنيا رو بو وكا دي ستا وورة يند درنقل بو جودي من لاتو عار وشنار ووفال تم لاتو تم سمتين دي هاماكو لأنه جيمو الدنيا كو ودينو لأنه جيمو الدنيا كمونين هالا خرابو بنجيمو ورن دي ريم دي وستو بي ورن دي ريم بي يم بي ولاتينو ولارن وبرن نمينكو كم بمن ببورا مجولة ببورا مجلاجة ببورا مجلاجة هاجو مرا ومن تجلو بنجيرو إنه ترى لسنو كين الجنة فونين فوني جسرن لنا الجنة ونستعيذ بالله من النار وما قرب إليها من قول وعمل درى بالنبي جميلا بأوكي صفوان بحكيم دوم بنداري بن بيمون داكو جدل لسفين النبي جميلا بن جي كوشة تيمير تيمير فين بنداري فين بشتا النبي جميلا بن جي كوشة تيمير تيمير فين سيكي تيمير تزيل درى بالنبي جوني بي باو بسلم وقت من دل نبي جو هكي بي هكي بي هكي بي رو بنفس الإسلام بسيدي الله إله إلا الله وحده لا شريك له أنس بن مالك جال لردنها مجلس من أوي والله ملاري مسألة والكل نيقول ببعد من وقت بين استطاع إسلام سيد جودي نفس جب إسلام ما كان عجم يدخل الإسلام إلا لأجل المال باو من بوش بنفس الإسلام من إسلام من بيهولا باو من بوش قام النبي جرو أني توقف بيهولي حقوق بمن دو ونن بيسرون سلام ما بيرو النبي جو كتانو بي أما النبي جو ربز دانو بيرو هارو نفسنا بإسلام صفوان بن أمية وفي هدف النبي جو كم يكو كيام دو ولا تكي كم بقر دن نوائي قد نبك آدم نات من ينوفو باو دي حقيام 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 مسيدي بو مجالي بو بيو حقتم ويا ورتي نولا حب الناس إليا وقد قلت أنه إليه بو مفامي نالا موارد بتلقو ناسي ودي وارد بتلقو ناو صرق بيبادة من وحبا ونالا والكم قل ودمو كان جمال نوبيب النبي جميل ورتي قلت أنه إليه بو هاماكو هاجو أمة وجروفور دير رابي النبي جميل واضي بباود بنفس الإسلام النبي جميل حكيم بن حزام إن هذا المال جودي لقيدارو سمينو حكين ديانو الجبا جودي من ديوودي دكم جودي من درمون ديوودي من ديهتشري دي آدم ويان سفتتا أما كدي ولا مواندتي فمن أخذه بسخاوة نفسه كوما هوي جودي رو بيفيتاكو نفسه نيوكي ما جيلو دي تيمري نفسه ما جي إسري لهم فيتو ركب إماجهم التي اندو بورك لك فيه ألا بركي لنها جودي من كوما جهوش جودي رو تفرين دي بو be la ta go kanyum satu go elende wala ko yatadum sey ko medjum fadi yeso non dabbi titta hunde hunde ne latti de webi fadi atamo temere temere baoman temere baoman o dabbi tiran go gantiya dunya ma tumman be gantiya hebru go jawdi man be lawol gole pat annabi joyi mo ya hakima ibn hizam sawadi banni man bo alla tendo barkina nan dama ko te fataman eno gartata bo awartan kalladhi yakul wala yashba banyaman do ma warata dimeti funda nyam dun na mawda nyama warata ta mo nyawdo naw nyaway derrabe nyaman do no harata ka marif yo nan goddo mardo ele de satu le bo be masala da itit go jawdi ha dunya gandi wardi fado tefrandi galla wal haram galla wal halal galla wal ya go sono tira be yimbe ben huwa nan demo wurti nan demo جبتن دمو توحيد ماكم وكن دمو دولا والشرك بالله جل جلاله لا شك أن النبي جميل دواسي وردر رابب هذا نبي النبي جو ولا كنجن مي باوك نكرا أمروكم تاوكم در رابب موت تنبي سيبي مونجين دم ماكم باو النبي جرو وميتجم بفتهون باو رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم در رابب باو النبي جماعي جودي قولي هاكس إسلام أبيت مال المسلمين تبنجبي سالاريين تسيدي لأورواتي بنجبي أماريو بنو سيدي لتفاين كلا قطب وفتح شاهدون كدبو شاهدون باو صالير دو شاهدون شاهد بونو بشاهد دو إمي بشاهد دو إمي فردية فالير ما بي يوكو كم فردية كوغل تبقوتي ما كوغل كذا شاهدين قل بنوكي سالير ما أما شاهد كم تو إمي جارت نفسه إسلام تيم بجي جي كونو بدر تيم بجي جي كونو أهود تيم بجي سلمي باو ما بتلقو مكة
banni valeur maɓɓe toɓurɓe anndugo toɓurɓe huujaago ɓuran toye fuujiiɗo reeta ɓuran toye mo huujaaki sam toye jannganɗo reeta ɓuran toye annduɗo def banni Umar classino julɓe dow banni man ɗo hokkirta ɓe derraaɓe ɓe laataago maako o janngi o faami o silmi silaama maako laaɓi man pat so ɓe ngari e mbimo ndaa ko Umar hokkima baytul mal o wiya lorne jawdi man haa baytu maaɗe muslimin ko annabijo waasini an ɗo heƴiyam banni mi meetata ƴamgo goɗɗo hunde mi meetata jaggo haa goɗɗo hunde ko marmi ɗo Allah tenɗo barkinan tam haa jeeloɗiɗi annabijo hokkiyam temeɗɗe tati ɗo kanjum derraaɓe ɗo ɗum darteje mawɗe jamum haa ɓi aadamajo julɗo tefanɗo jawdi ɗo o laato o himmiɗinoro ɓe hayru ɓe baraka saa o laato o woodi eelende saatule jamum ngam annabijo men sa sallam wii ɓi aadamajo to hokkama waadiji ɗiɗi ha kangeeri waadiyani min dahab annabijo ko waddiri waadiji ɗiɗi bo ngam juuɗe ɗiɗi marɗa wala marɗo juuɗe tati ha yimɓe annabijo e waadiwol gootol ma o wala haaje ma yaago aawa o wala haaje ma yaago fila o wala haaje yaago jaagal to waɗi junngo maako ni o hoota kangeeri tan o wala haaje maako to waɗi junngo maako aɗo o hoota kangeeri o wala haaje maako annabi sa sallam wi waajiji man timmayi haajeji maako o pat o heyni la tamanna an yakuna lahu salisan o yiɗi o maɗa waaji on tatagol fayin o sigo fayin o sigo kuuje foti ɓaawo mayigo maako ma fo duɓi temere o ñamdata kuuje man hakada qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam yo kanjum ɗo annabijo men waasaki hakimu ibnu hisam ɓaawa man derraaɓe annabijo men nayi o waɗi o mofti muhajirun en muhajirun derraaɓe kamɓe goni yimɓe makka laatinoɓe laafuɓe egguɓe wartuɓe ha madina ɓe leƴƴi luttuɓe warɓe haa konu man amma annabijo ittitini ansarin koyen yimɓe madina ka annabijo salla wiɓe wala ko hokkata ɓe nandi ansarin koen ko derraaɓe valeur maɓɓe kamɓe ɗo annabijo ɓe ɓe ndaro annabi o ƴewni ɓeeɗo ɗo derraaɓe wala gooto mo heɓay geelooɗi nayi nder maɓɓe wala mo heɓay baali capanɗe jeego goɗɗo kam baali temere beenogas wala mo heɓay seede laaɓɗe kanŋe cardi bo ɗuɗɗum wala mo heɓay nder maɓɓe haa ɗon derraaɓe annabi o sendani ɓe timmi rewɓe ɓe ɗikko ndaalaguuji maccuɓe ɓe maraaɓe ɓe horɓe bo annabi o sendani ɓe timmi naane ma nanngaaɓe ujine jeego ɓe masala man timmi derraaɓe gooto nder ansarin koyen wari annabijo ɗum moyjo bo mawɗo maɓɓe ɓe fuu maɓɓe biyeteeɗo Saadu ibnu Ubada radiallahu an nanen ma derraaɓe qissa qissa marka ibra marka fa'ida marka darseere haa ngeendam meɗen haa paamen ɓe ɗume ansarin koyen teddiri haa paamen no annabijo waawi jeerugo yimɓe annabijo ɗo jeerugo ɓiɓɓe aadama en ɓe ardaago bo allah neri mo dalila masalawol man naa o ardo yimɓe o julana yimɓe tan naa ɗo rasulullah o laatake o ardiiɗo o mawɗo ardiiɗo mawɗo bo huuda ɓe yimɓe faama hakkilooji yimɓe faama ɓerɗe ɓiɓɓe aadama en haɓana hawtugo waɗgo adilaare hakkunde yimɓe man derɗiraaɓe senndiiguji annabi o senndi ɗo senndiigu man créé kuuje ɗiɗi o hokki yimɓe o hokka yimɓe goɗɗo kam nanuman tema wiya woodi ko yahay la sakka woodi numɓe bo naasiki en ɗon nder toon naasiki en en tammi nangooɓe ko ɓe tammi sankitiggo haa ummatoore man ɓaawa man nanen ma ansarin koyen bo ko ɓe maati annabijo hokkayɓe ko woni dow maɓɓe kana ɓe jaɓa annabijo to anndino hokkannoɓe allah yerdo to hokka ɓe kam na hokkan ɓe annabijo na woofata ko to woofi bo allah sippina haya lelta mo ɓe mbiya annabi samina wa atana amma nde ɓe ɓiɓɓe aadama en ɗo ɓe maatan ko ɓi aadama maatata kanjum dagataa ko ndewen sahaa koyen dagataa ko men barka aboubacre hokkam kada aboubacre wala ɗariiga Umar wala ɗariiga Ousmane wala ɗariiga en meɗenan ko goɗɗo ɗariiga aboubacre al bacriya al umariya al ousmaniya ɗum wala derraaɓe en tawa photo ji maɓɓe bo jotta zamanu meɗen jotta ɗo en ndewata allah tenɗo ɓe joggitirgo ɓe kanjum kamɓe bo ɓe ɓiɓɓe aadama en ko memata ɓi aadama suno ɓe feeɗo memanɓe noon nder ɓerɗe maɓɓe derraaɓe ardiiɗo maɓɓe lamɗo maɓɓe wari a annabijo biyeteeɗo Saadu ibnu Ubada min al hasrat o wari o wiya rasulallah yimɓe maɗa ansarin koyen ɗo woodi ko ɓe maati nder ɓernde maɓɓe ha ko ngaɗɗaa ɗo ya rasulallah ayi ɗo bo dera e moodiɓɓe men mbi to woodi ko goɗɗo maati tijaha goɗɗo ɗo o yaha o wiya goɗɗo man ta o jooɗo ɓe haala man ngam to jooɗake ɓe haala man ɗo seeɗan waɗan waswas yetto yetto haa ɓe tawotira goɗɗo ɗo o tawo ɗum o anndani waɗi o tawi ɗum oɗo musiba kanjum sahaa koye ɗo torko e maati hay ɓe njaha ɓe mbiya rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam heɓa gennde man ɗo ɗe lutta ɗe ɓooto nde o yi o wiya annabi
fijo so bayan ma ansarin ko en wodi ko be mati a sen tendi gutin den dai be pat geloni ma ujine no gas ene kedda bali ma ujine chapande nay amma wala ko dokuda ansarin ko ya rasulullah wodi ko be mati der merde mabbe wodi bo ko yoga mabbe wi dira be nanen makko anas bi ko ansarin ko en bi ansarin ko en bi yaghfiru llahu li rasulillah alla yafano ne lado alla yafano na bofal wadi der rado o hokka luttube o hokkatani kafaji amin bo ha jotta joray iyam bresin koy minin ummi daga madina faabi nomo min ngari min kabi be yimɓe makka o mabɓiti makka o yewni abou soubaine hokkiɗum golliɗi temere o hokkay min yaghfirullahu li rasulillah allah yafano nelaɗo allah yuti quraysan wa yatrukuna wa suyufuna taftoru min dimaihim o hokka quraysin koyen o acca min kafaji amin boɗo silla iyam mabɓe deraɓe ɗo yoga mabɓe wi yoga mabɓe bo derraɓe noyi wi kama warada fi lbukhari wa muslim be defte sunna yoga mabɓe bo derraɓe wi min ummodi be annabijo daga madina banu tamim gatafan soulaym kuraysin koyen kam haɗo ɗon ɓe gari ɓe kawti be amin annabijo kam goɗɗo wuuro amin goɗɗo madina jotta kam amma be man pat o sendi o hokkiɓe o hokkaymin eɗon jewta ɗum cakka mabɓe amma e jottinayi ɗum ardiɗo nde nani ɗo doggiye annabijo wiɗa ko yimɓe jewtata ya rasulllah haɗo nderraɓe annabi o ƴawimo wiimo an ardiɗo lawan mabɓe bo an bo no mbiɗa o wi annabijo ma ana illa min qawmi ya rasulllah min bonan goto nder ansari ko e min on goto nder yimɓe am so min dokki keɗɗo a hokkimin kam min giɗi hakkata yakkude rasulillah sallallahu alayhi wa sallam haɗo nderraɓe o wi nder konguɗi biyaɗi ɗo ya rasulllah na ɗum mawɓe amin mbika kam ɗum famɗa rayuwen amin mbika laysa kibaruna wa laysa zawu rayina amma fo haala to ngol wiyangol battiɗina na luttuɓe bo derraɓe annabi sa sallam wiimo moftanam ansarin ko en ɗo ha walde neɗo ha mi wara mi hawra ɓe mabɓe ansarin ko en tan jimmita goɗɗo wara réunion man haɗon sadou no baɗa ƴowni ansarin ko en moftiɓe nde moftiɓe a danki man mohajirun en daari ɓe ɗon mofto go ndilli annabijo no yettiwi mohajirun en ngurto bani souleyme en ngurto gasafan en ngurto e patɓe daytoɓe ndilla baɓe ɗe aɓe accidamoɓe ansarin ko en deraɓe annabijo meɗen hamid allah wasna alay o manti allah o yetti allah o waɗi hutba babal man o wi ma maqalatun ɗum haala ka yeeha hewtiyam daga moɗon ya ansara rasulillah woodi bo nawgol matuɗon gal jihami ya ansar alam aticum dullalan fa hadakum llah mi taway onon erɓe allah handi on na alam aticum adaan fa allafa llahu bayna qulubikum mi taway on wakkati ha mi warta madinare on ɗo senditi geɓe geɓe na allah hawti on be sabab wartugo am na alam aticum alatan fa agnakum llah mi taway on laafuɓe allah jeyniti on na allah ɓe ƴami kesoji tati ɓe pat maɓɓe ɓe mbiɓe sawtu goɗo allahu wa rasuluhu lillahi lmannu wa lirasuli wallahi allah moƴƴito amin nelaɗo moƴƴito amin minen ansarin koen ɗo leƴƴi patɗon gueɗo hande annabijo wucidaɓe mabɓe a wuuro mabɓe annabijo wuciditta e mabɓe a guure mabɓe ɗoɗo ɗo allah hokki min ɗum annabijo mo waɗi sabab wari ha amin ɓe wargo ma amin ɗo a teddini wuuro amin ya rasulllah min anditi ɗum annabi sa sallam wi mbol weele ɓe mbi allahu wa rasuluhu amannu alayna allah ɓe nelaɗo kamɓe ɓen gaɗi moƴƴe ɗe ɗo allah mbiɗo annabijo waɗa hijra warta wuuro amin gure ɗuɗɗe ɗon taari bo haaron ɓe mbi allah teddini min ɓe rasulullah sallllahu alayhi wa sallam annabijo yi on jabakiyam ko ginmi jaboɗon yam kam je timkuɗon nder ɓerɗe mon mi hokki yimɓe mi hokkay on ɗo ɗume waɗi ko ɗum ɗon dalila ɗume ngarumi ɗon kanjum ginmi mbi on yam hujja moɗon dira e patɓe jeeɗi annabijo ɓe ama innakum law qultum la saddaktum wala suddiktum to on mbi ko mbiyanmumen yeeso ɗo min mi gonɗinan on nanɗo on bo pat gonɗinan on e mbi ɗumejum ya rasulllah e mbi foti mbiyoni o yimɓe pat partiyam oɗon ɓen jaɓɓiyam ha wuuro mon no foti mbi on banni ɓe mbi o ɓe mbi annabi sa sallam ataytana mukadaban fa nasarnak yimɓe pat kawti geddima cali jabbo ko gadduɗa bappa en ma jerɗa en
yimɓe leñol ma gourage haa wuro ngo ɓe nañima ɓe pat maɓɓe ɓe sali ko ngadduɗaa ɓe partima nde ɓe partima ngarɗa amin fa saddaknaka min gonɗinima na banni nan ɓe mbiyan nabijo banni wa saridan fa awaynaka nde ɓe partima bo a wala saare haa saare an saare keyo jippiɗa daru abi ayub na saare goto mon jippimina annabijo yiɓe banni heɓi naam ya rasulallah o wi annabijo yiɓe wakkati ami ummomi wara bo ko ko marmi mi wala ceeɗe muhajirunen bo ngala ceeɗe onon maɓɓiti salaje moɗon balma woɓɓe kam dokki rewɓe maɓɓe woɓɓe bo sendi guese maɓɓe woɓɓe bo sendi salaje maɓɓe on dokkay min salaje na on dokkay min kuuje na on dokkay min dawle na mi jerɗiri nayi mi jerɗirayi hakkunde moɗon be muhajirun en na ɓe mbi annabijo kaɗɗon banni ɓe mbi annabijo na annabijo ɓena ɗuɗɗum gaɗanɗon yam foti mbi on ko gaɗanmi on ɗo fuuni annde mi hokkata on geeloje mi hokki yimɓe feen nabi futti ɗo laato wujja haɗon derraɓe wonɓe mbi la sakka wiiɓe man ɗo kanjum ɓe lumi nder berɗe maɓɓe wakkati garaka wala ngeeloba hannde hayɓe geeloɗe wujjeeɗo gasɗe nde so dawla waɗay ha madina no annabijo heɓri ɗum idan ansar ɗon mari sababa ko annabijo heɓi amma annabijo holliɓe sabab maɓɓe annabijo woodi sabab mari alam atikum dullalan fa hadakumullah mi waray tawmi onon erɓe na allah handi on na mi taway on on laafuɓe allah deeniti on na mi taway on onon man on ɗo cenditi kaɓa hakkunde moɗon allah hawti on be amna ardini on na haɓre darina naam idan oɗo gaɗɗo ɓe bo waɗɓe derraɓe annabi sa sallam wiɓe walladi nafsu muhammadun bi yadihi mi hunorake allah on mo naftu muhammad woni ha junngo muɗum lama tanqalibuna bihi ko kuutiditton ha wuro moɗon hayrun mimma yanqalibu bihi haulahi ila biladihim wa diyarihim ko kuutiditton ha wuro moɗon ɓuran ko ɓeɗo kuutiditto ha wuro muɗum annabijo men wi walawla alhijratu lakuntu mra'an min al ansar sinagam hijra madine makka ɓe dañiyam pat mi laatotomi goto nder ansarin koyen derraɓe annabijo wi kuuje ɗiɗi annabi sa sallam wiɓe onon kuuje ɗon ɓe annabijo ha wuro mon yimɓe luttuɓe ko kuuja ɓe geeloɗi ɓe baaɗi ha wuro maɓɓe ɓeen ɓurata kuutuɓe ɓe annabijo ɓuran la chaque to huutuɓe ɓe baaɗi kam annabijo yiɓe kadi bo min ɗo sinagam ha makka ɓe dañiyam to ɓe cumnatam toye gonota mi cuɓanmi goɗɗo madina n allah hoftiyam bo mi eggi mi wuti madina derraɓe annabi sa sallam wiɓe walaw salaka annasu waadiyan wa shiban wa salakat l ansaru waadiyan wa shiban la salaktu waadiya l ansara wa shibahum to yimɓe ceeki laawol ceekiɗatal ɗon dilla ɗo tokki laawol man ansarin koen bo ceeki laawol gonngol mi tokkoto laawol ansarin koen mi tokko laawol yimɓe mi acca laawol yimɓe wonɓe feere annabijo wiya l ansaru shiar annabijo men muhammad sa sallam mantiɓe no mantiriɓe bo annabijo meɗen wi ansarin koen ɗo kamɓe goni yimɓe am ɓurdan ɓe heddugo ɓe am yimɓe makka ɗo kam kamɓe ɓen dañiyam haa ɗon dañami haa ɗon mawnumi haa ɗon allah jippini annabaku ɓe nelal amma jotta yimɓe am spécial hedduɓe ɓe an jamum ɗo ansarin koen kañum derraɓe annabi sa sallam wiɓe al ansaru shiar wannasu disar yimɓe luttuɓe bo sera en badagal ansarin koen ɗo ɓuran ha am diminta badagal yimɓe ko leyolam ɗo awdi ɓe yimɓe man ɗo derraɓe chiar be disar ɗo ɗum inde lumce ha wonde arabiya so to a ɓornake ɓe jibbere ma ɗo arab en mbiya ɗum disar so a ɓornake débardaire bo inde man chiar débardaire o ɗon mema ɓannduma jibbere ma memata ɓannduma woodi lumce cakkata ɗankiki lumce arab en ɗon no ɓorno ɗum ɓoye mayse ɓe gadda lumce saabu ɗum développe ɗum wartito ɗum débardaire so ɗum ɗume fou annabijoy ɓe onon ɗo misalu moɗon be am bana lumce keddanɗe ɓe ɓanndu am yimɓe luttuɓe bo ɓe lumce ɓe keddata ɓe ɓanndu am lumce meman ɗe lumce gonɗe keddanɗe ɓe ɓanndu am kanjum mana al ansaru chiar wannasu wannasu disar e ay fayin derraɓe nder jais ansarin koen keɓe annabijo wi allahumma arhamil ansar allah minna ansarin koen wonɓe wonduɓe ɓe addutal warham abna al ansar warham abna abnai l ansar allah hinna ɗiɗɗe maɓɓe ɓe tammi deyego ɓeɓe ɓe dañi allah m ɓe dañayi bo nder taniraɓe maɓɓe janira e maɓɓe bo hinna ɗumen ya rab do annabi o yenan do menana yaba shayeh yahfira laka llahu ma taqaddama min dambik wa ma taahar annabi o ñaman haramna sababno allah jaboro dowa kam fo waɗi ha rasulullah
صلى الله عليه وآله وسلم كجم دير رابط وفير ماي ودي قطو ماي انقري بي النبي جواني ماي النبي جو انجولي دو صوب عجمون من كم جولتا دو ماتو لم دومين لو رو اللو بوتر بي قدل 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 قلي هكي جريت آدمين نعم عني يباكا فاللو دي زنبا ووي النبي جو بطولك ندواهورة مشايا الله دي النبي جواواتا النبي صورتاك ولا جاب ولا جابتاك وكي بقصيته قدوم الياسك كني من بني النبي صلى الله عليه وسلم لو كان جم دير رابي جوا زي النبي جوا لاني انصارين كوين لو جوا من تبتي يئام بو وإلى يوم القيامة دير رابي باو من النبي صلى الله عليه وسلم ويبي أما ترضونا انجر دتاك ويمي تشوك دكيلو دي بيباني كوشي دانا انن بو تشوك بنا النبي جو كوشي دو رومنا انجر دتاك ونا رضينا رضينا بالله رضينا برسول الله قسما وحظا من جردك جد الامين وني رسول الله صلى الله عليه واله واله وسلم درا من ورد الذكور النبي جولني انصار كوين باو من درا النبي جوان جنني بلاكم النبي تو مبتدا ولوني برو شيدان هبا نستر جلا غيرني بات شيدان ويايو النبي جو بديتني بنديرابه النبي جو حكيم بفير وكايبه كان جو النبي جو مبتدا كو النبي جو هو فتا اما مبتدا اسبيكا كان جرابي قد تروي يكني كو يحيى افامينو جونا مو يوتو مو حالا من نوني ندم نما اتا نوب بشبه دي دي سيكو تويني او جابا تويلا بو نوتي بي فو جوكي اما لاطون كان وان غاتيما كان جو النبي جو توني دي وان غيني دي لاطون دي النبي جو يبي حجه ندم ميو كاي بو افاماني النبي جو النبي جو دي كلمه والكون غول فري قرتن مو حالا تي سالو كو دراد النبي صلى الله عليه وسلم اونندو الله أنني أن إيمانا كنت من شاسر من المردمون أنا نصارين كوين كومي وكيون بو إيمانا كمون تنبتاكو باركو قدر مبتاكو أما لطو بيو تومو كيو بي كفران بو النبي صلى الله عليه وسلم وقت فيرما ميهوتي بي بيسونو دي بردما كنومتا جيلوني بي بالي بي جيدي أبي ثابتة الإسلام ميهوكي بينهم حتى أتعلف قلوبهم هاني فولا بردما كبكيما بي ثابتة الإسلام يمن وتفرب ووكلتهم الى ايمانهم واسلامهم يمن وتفرب ومن اجل ايمانكم بنا اونندو ايمانكم دوسات وندوكا موندوكا فاون اون داي تيتاكورون ندير يمن بي الله انديام ايمانكم بيرساتي وين تيتاكو عمرو بن تغلب النبي جو اني عندما قدرين اوشنيت دراب وفلت ويسا بوين تو النبي جو تو اتامي تو قود من اوهيا جو ولوين دم تكا يمبرو اوهيا در يمبي انصارين كو اند النبي جو ننسي اوهي بينو كومي اوكاي بي ايمانا كمتي استطاقو در مبي فقط بيتي دو عمرو بن تغلب كنكو منان در انصارين كو اندو اوهيا در لن يلفير اما النبي جو كايمو ووراي وسنكي نو كان جو النبي جو اني عندما كو وعطينا وجره في الدنيا وإنه في الآخرة النبي جو أنكراج ويا مشايخ كان جمال النبي جو لاسد أنه أنكراج يمه تدى وأنت وطعب الاتاك تدى بوفامة ومي سبب تنفير مبه جرى بالنبي جو مرين دي ولي بني تمني حكي بحكة أنصاري كوين دي إتي ناني دي ريكو النبي صلى الله عليه وسلم نتيني بيكو النبي صلى الله عليه وسلم جرى موتي كمرين بي يمه وطعب النبي حسيني ربي بيكيلولي بيباني e kujidan be mana gure mabbe himbe wonde fere ba nabi seyni ribe be annabi jo man man te kujidan be rasulullah dira wakati annabi jo mayido himbe fere ribe ko ta be wo mo makka himbe fere ribe wo mo baitul maqdis en tammi ta ko masala man himbe nuri amay ko rasulullah sallallahu alaihi wa sallam goto der sa ko en wi inni samitu rasulullah minani annabi jo wi annabi jo uwe be uwarum haba bal mai man tabe shukina ruba kan jo annabi jo uwa su du aisha gam do kusti aisha annabi jo mai ya mashaikh fi baiti aisha binti abi bakr as-siddiq dirra bi hadhihi madinatu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam annabi jo meden hutidi bi ansarin ko en lutidi bi ansarin ko en makka je walati o goddo wuro makka man do o usile be yimbe makka dirra be bawde rasulullah صلى الله عليه واله وسلم هوتلي بانصارين كوين التي درست بانصارين كوين ننقل دروس رسول الله صلى الله عليه واله وسلم
ننكو دسر أن النبي جميل محمد صلى الله عليه وسلم ننسير ماكو تاني رابي مطي بنجنجا در مطي بوموتي بنغرتي بنجاجي بدعاء رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم در رابي بابا مسألة والنقول وتمي النبي جميل سليف ويشكو تنجري بي النبي جميل إن كوشو لي النبي جميل مني جانجا سوا النبي جو والي جانجوما والي فتبي جانجوما والي فتبي جانجوما هالا تمي النبي سنني لما وصلت اللغو dara de fadi annabi je dillugo annabi je wodi ko renata dume o renata o wi o do seka tema yimbe hawazindo e tilman de garabe taw ma ko banda yimbe je habno be mudum ko tema de numan be fama won godine islam do be tilma be garama ko filan bonde wedi nyadde to tabre man jaa waqtu hawazin ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam ngare mbi annabi je tubna wa aslamna ya rasulullah min tubi min tilmi ardiɗo maɓɓe bo biyeteɗo Zuhayr ibn Surat kañum man wardi ɓe maɓɓe kañum kam naaƴibijo lamɗo maɓɓe lamɗo maɓɓe kam sali warko Malik ibn Awf an-Nasri kañum kam ɗon dow diina yimɓe mo sali warko kañum ardinoɓe bowa konuma kañum arti jogugo bo haanondiraɓe nde ɓe gari ha annabijo ɓe tawi annabijo no jooɗi a bang annabijo juula suura e mbi annabijo min nasti islam ɓe ceedi ɓe tuuɓi e mbi annabijo min goodidde mangde amin gootel ya rasulllah woodi ƴamol amin woodi bo komin mari haaji gandanamin ya rasulllah yaanilaaɗo allah a hoyi jawle amin takko komin mari jotta ngam mbinoɗen derraɓe wala koɓe acci ha saare ɓe ɗon dillaɗo jeeloji ujine ɗo gasene ɗo maral kure maɓɓe caɓɓe kotine ji mbaɗ annabijo hoti ɗum ɓawo eɗo jaali rewɓe maɓɓe ɓe ɓiɗɗo salaji maɓɓe ɗo kamɓe tallutti ha salaji wala debbo wala bindel ɓe kuji mbaɗ annabijo bindidi ɓe kuji e gari e mbiya annabijo ya rasulllah komin mari haaji ɓe ma kam to no Oman ibnul Mundir walla bo lamɗo goɗɗo nder lamɓe araɓɓe ɗo foti tomin gari min sinkani ɓe haaji amin ɗo tema kamɓe man ma ɓe mballitani ɓe jawa ɓe dokka min haaji amin man an bo ya rasulllah an min geloto fa innaka almar'u narjuhu wa nantadiruhu an on goɗɗo mo min laati min geloto min tammoto bo a jaabanto min haa ƴamol amin a hokkan min komin gelotoɗo ya rasulllah umnun alayna ya rasulllah moƴƴudo amin le ya rasulllah annabi jo wiɓe tawtele ko giɗɗan wii ko ɓe mbi ya rasulllah inna aslun wa ashira minin bee maɗo en asli gootel en leñol gooton hannde kam min ngardi min julɓe bana maako famille ji men bo gooti ɗon jillidiri an ma haa wuro amin musidɗa ngam wuro maɓɓe ɗo wuro Halima bintu abi duayib ko woni min giyata rewɓe min giyata joƴƴinɗa haa nder nokkuuje ɗe bo ujine jeego ɗo ɗum yaafenndo en ma innama hum innama hunna khalatuka wa hawadinuk ɗum yaafenndiraaɓe ma ɗum mawninɓe ma ya rasulllah umnun alayna moƴƴito amin le hokkiti min dawle amin ɓe rewɓe amin min kuusiɗa min anndima min nanɗe sira ma min nanɓe yaafu e ma annabijo min saw sallam noyi jotta kam derraɓe en nanɓe naane ɗon o senndi hokki yimɓe feere hokka yimɓe feere nda ko waɗi heɓɓe ɗo ka wiyaɓe ngartire ko keɓɗon no masala man tammiyama caya ndaɓe bo ngari ummatore ɗuɗe ɓe nasti islam bo foti seynde hokkitir ko ɓe ɗo créa fitina bayn no annabijo min waɗi rasuluna huwa alhakim kanko woni gonijo annduɗo hutugo ɓe yimɓe derraɓe o ƴamiɓe ƴamol kanko bo o yiɓe mi nanani on ko giɗɗon wi ko amma min bo am ƴama on ƴamol jaaboɗon yam jawle mon giɗɗon na walla biɗɗo mon bo rewɓe mon cuɓe hakkude gole kada e masaya nam a wiyan mi hokki toon amma na wakkati hokkitko fou ngam dilli a juuɗe yimɓe feere amwalukum ahabbu ilaykum am nisaukum wa abnaukum dawle mon ɓurɗonir gona walla ɓiɗɗe mon gootel noon dokkani men dokkata on ɗiɗi fou kam nakaɓe boye ndeɗiti ɓe mbi ya rasulllah hayyartana bayna saabina wa amwalina a summi min hakkunde leñol amin ɓe ɗiɗɓe amin ɓe dawle amin min cuɓi ɓikkon ɓe rewɓe amin min acci dawle emin keɓan jawɗi kam koyen to kadama saya annabi sa sallam wiɓe min ko wari ha keɗalam nder rewɓe ɓe ɓikkon mon ko min keɓmi ha keɗalam ɓe ɓikkon Abdoulmoutalib keɓi pat nder maɓɓe Ali Aqil Abbas min ɓe famille an campagne mi lornana ɗum annabi na kanko ardi luttuɓena ngam nasti a maral ɓeya
فدو ولا تعال إسلام ولا تلوين أما من ببابرا بهم بمن يمين كم لو كم بجوران أن بأن نبي جوي لو كم لهم كتون فهو لكو لهم ببئي كون من لقوشي تير إنو لكتو بي النبي صلى الله عليه وسلم يو كتو تاول ببوشب تاكو نعم بيمون بو سي أن جروب أن ببليك فور من دم تأتي باتي عدر نهي لكتو بي لكتو بي النبي صلى الله عليه وسلم كوتي هي عدر لمن تيوتي ko bilal fettini min joni min timmini garon lornon jamol wonte jamdon do am djik dite yimbe ma fu jamonte jamdon min bo mi jabo ton badi yimbe wonno taw man jien ko wada takani dira be nabi juli sura be mabbe timmini sura ummi wadi khutba yeso yimbe taw ne be jami annabi ton annabi sallallahi be da derirabe mondo ja'u ta'ibina muslimin men gari be julbe be tuube ha Allah seni do be dadi tiren bo dokkiten be jawle mabbe be bibbe mabbe mi sumni be akune jawle mabbe be bibbe mabbe be chudi dibbe mabbe be rewbe mabbe ko marmi be ko bani Abdul Muttalib mari ka fu mi okkitibe yimbe fannani ujireje do fannani ko Allah do sallallahu alaihi wasallam haro derabe muhajirun en bi minin bo ko min jabido fa huwa li rasulillah yadhahu haythu yasha minin bo je gelala nin min dokkiten le bi je wada ko yidi be man dira be bawo man bo der yimbe luttube der leddi man banu sulaym kambe bo be mi minin be ko min kebido fa huwa li rasulillah wurina uray uray ardido dawro mabbe an Abbas ibn Murdas ila kanti jumo takay be mi tabay be di woni lawan to mabbe bo annabi sallallahu alaihi wasallam bani tamim aqrab ibn habis wa wila min bom lornata مشكلة وانا ولا يا مشايخ مشكلة النبي يدي حو قوري حو تبو قوري ترى ذي لورا الفتي ولا هايمبي أما لورا من نانغا اللوفي نغال في قورن أما نغال مرا هاجي نغورتو هاما نغو ولا زمن النبي جو محمد صلى الله عليه وسلم عرب اللوتو ببو ترى ذي تنبيكو من كبي بو من جوكي تي النبي جو منين بو هلون ترى ذي لكي دي كم لن يلغوتو البنو تميم dawro mabbe be yimbe man pandi ko men kan dokkitay banu sulaym bo yimbe kam pandi dokkiti be dawro mabbe mi hokkitay sikila na wadi man der rabbe annabi ju ummi fay nuqtas di khutba wat kafere annabi sallallahu bi pero be ngari be tubi be lata ke be julbe bana meden goddo on dokkiti do ko hokki jotta alla jabannum ko hokki goddo on mo hokkitay bo فوتي هوكيتا جوتا تو ان كوتي مدينه جاودي ارتي دي وران تامي ها بيت المال تو هوكي نو غوتل ما مي سوانا مو جيغو ريم شاي اهودا بيم بي بيرد يم بي تو ديبو غوتو هوتي نو ما تو النبي دو يهبو اندالا غوجي غودي اوكا مو رو بي جيغو ماتشو بي جيغو تو رم بورو لوكا مو بورو جيغو وتاكم دوكي ام يماني رايش كالا ملي سلام haron derabe leddi luttudi go e bi wala iskal kambe bobe dokki kay urto yal e puten madina ne badda de bi be dokki anna e fanna de be bi fa huwa fa ma lana fa li rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam haron derabe anna bi sallam be kay ay lenyol pat ya wada reunion be ardido ardido tan warata deklara nabi ida sawdu ci pal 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 do yina kome huja danki mudum be ardiro banu tamimma huja be aqra ibn habib lenyol golma huja be mudum lenyol kome huja be lenyol mum ha werde mudum be ngala reunion ardiro lo kanko warata nabi da nabi da group nabi jo ida yimbe komo do golwa nabi jo irju ilaina falyarji ilaina urafaukum lenyol pangel da goddo goto wadda decision mum hadum latu officiel tra le kucha derle mate be sakbe lori muhajiru kam nanade ma timmi nanade ma dum shek timmi timmi ko nabi jo yibbu kambe ka wala hadi be ma rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam be je mbi ngida do ko derabe dum yimbe ne bay ko be nasi islam aji fu'atin bi islam derabe te ummi dawro en mawbe ko ngari ya annabi jo be fuma be be mbi o se dawro jo goto tari bay al aqrab ibn habib kan ko be denyol ma ko bani tan tan annabi sallallahu alaihi wasallam jabi ha ko be do bi ardibe leddi ya ko jabi do be gartir rewbe be dikko ba ma
قلبه أقرب نعامزه النبي جول ونموميمه مدز دنت كذا بكذا نكتا يمبيدو من أملاته فهوك يمجبتا تويه يسو انكموي مدام يوكت الدماء كذا بكذا قلبه بويه في دراء باهم هوك رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو هوك كتب بكل ما في دراء بمان ترى بكوون الدين الإسلام الدين الجبوتي كان برا يمي بنا النبي جو درينا برومان غاو كتاب كل جمال النبي جو هنا يوات نترك بيبي آدمين ترى بلي النبي صلى الله عليه وسلم ودي فني تمني لو هو كده بيبي بما بي بيريو بما بي جولة كم تندا وانا ما النبي جو سبني نبي شبي جولة بو كيف تسيري أما بيا عندي دمنا ننا بيا ما تشدوا مكة بلوم نجدر ورنا طيب فيكم ما تشدوا مكة سلا ما إلا ما تشانغل ولا بيبي آدمين سلا ما ورا إتا ما تشانغل هاي بيبي سلا ما ورا إتا إرين فوجمان ودي أسباب تيتشو فوجمان كان جمنا نتن كفارات to goddo wadi ni fu e mi arimdina to goddo wadi ni to wata nyamna mi funga ma islam itta al ubudiyya islam ila abdun illa lillah jalla jalla jalal kanjum annabi jo kidi be dikkon be rewbe mabbe dirra be annabi jo men muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam wadi mas'ala wal gollo do o bezdi imana ku jikadi bo erde be do man baaman dirra be o yaybe o wi e toyi mawdo mon biete do malik ibn auf kan to dal don dum emi min dali mo don ha wuro ami na fay annabi sallallahu alaihi wasallam to on kuti on jotta kedo do woni mawdo mabbe to hayru nusra o wi ja ha ma ko bi amo yo to o wari o tawi am jango ha do yokita mo roe ma ko be bikko ma ko mi tawo mo ko de kene ino rena mo ite ko min la bani dale le jotti be bi kamani ibn auf kan ko sub ginde man warno abi annabi jo nan go banni o e puccuma ko wari rasulullah yotta ban nabi jo kiti mo rewbe mako o kiti mo bikkon mako wiibe ko gelo ni temere be dokka mo annabi sai mo kado ke fero ko da annabi timmindiri banni o ya annabi ashhadu an la ilaha illa allah wa annaka rasulullah annabi sallallahu alaihi wasallam ardi ma bo do yimbe ma an woni jawro ma be mun ma era do ya annabi ja samminan go kubaruji ami wala ziyad fi sabilillah misanki tan islam ya rasulullah ila bin do huti letti gondi gada kam fat kabanno ni be islamu heede o heani de annabi jo enne ber annabi jo la madina on di gelori temere di dala go yoy ni rezi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi dagam te mi min malik ibn auf an nusri min bani thaqif tere bani annabi jo kreata worbe bani o kreata yimbe no derrabe silama do waray ha lutta konna gokkune mum be yimbe silama do waray fo da bibbe adamen nda jawle ansarin kwendo chomi kabi baba ke annabi jo ngadi kuje jur o kaybe o yimbe be anga mabbe sabi da do islam ya sakalo islam la ko chaido julbe goda e durtu bo irin mas'ala jinido ngabe kima be fama kudal hakkune mabbe be bidda adamen de be ngurdata annabi jo ronno hakkilana ko yimbe be nasta islam do o heba o foda be kema be sabi da do islam man be hokku gobe man be bezdan gobe nan be nane hakim ibn hizam be safan ibn umayya e bi annabi jodo kan ko burdan do waye go amin fu o sede do kamina holati o burdan ide go himbe pat kanjum dera e moti be men bi jago to ardi do julbe ha zamanu pat lamdo julbe ha zamanu di pat jago to to walari goddo ardi do lenyon mudum himbe dudbe do bawo mako silmu go mako fodi silmina himbe man be dokka boddo man jawle dudde do be ballita do koro do dina ke tara ko ngam dume ngam be ngada dum li maslahati da'wati ila Allah jalla jalal to kan dara to himbe maray jawle no ngari kuje balli na sakka dabi ti go jawdi do mu farulla do julde kan jumalla ten do wi wa'a go motaji wa'a go dabbaji jilla walo ya dabba jawdi do Allah wi yidi do annabi sallallahu alaihi wasallam yidi do ngam dume ngam julde lato be tayni tibe annabi jowi hakim ibn hizam al yad al ulya خير من اليد خير من السفلى جونغو جي هوكتا رو قران جونغو جي ويدا تا جابا مؤمني جو ماردو جاو جي جوكو يمبه قران مؤمني جو تشوكو مو كاتا دراجا الله تشندو تدرو باني دو يو كان جيم بودو تا هو كاسي عمر تو هو اي بو عمر نا عمر تا كان درا بن غودا ني تيبو هو ان غودا ني تيبو تيفا ان غودا ني تيبو جانغا ها هو كودي جي دي جيتي بيدا دامن كوتا annabi jo meni ko fetere ne ngata ta hundu ko debbo ma fahiya laka sadaqa mumbal zari annabi da tebe man to kanjum jarrabe annabi jo men muhammad
de Malik ibn Awf wadi tabi mo wando o meti mo ardini mo to yimbe mako bawa man annabi jo meden huut Malik huuti dum annabi jo meden wadi bawa man bo derrabe bidde ko dilla man derrabe wodi der rewbe don der nangaabe man do debbo don biete do Ashayma bintul Harith debbo man do derrabe o wari o wi annabi jo ya rasulullah ya famle kam daga o do wari tepi do daga bedo be ngarai be cizu de tepi do kita be rewbe mabbe wani sinka ne annabi jo annabi sallallahu alaihi wasallam wimo an kam amoy o wi min woni Shayma min woni no fijidan nono be ma ha fattu de kazare wakkati ado musina wuro man do annabi sallallahu alaihi wasallam wimo dun no fijida be am awodi ujja do manna e awodi ujja o banti jungo mako ni o wi an ngati yamar abdatun azafniha ya rasulullah fi badiyati bani sa'd ngatan de nedo wakkati am midon no estima ha fattude bani sa'd annabi sallallahu alaihi wasallam jofe mo mi yafa ke mo dokke mo maccude tatu da kuwana mo be kero di tati wuta de sima annabi rujjori be mi mu halima wari halima bintu abi zuwayr hari wa ngonde bo bingel halima be mi mo wari ha majlis o jodi man dira be annabi jodon no wadi metale wol do hore mo annabi 50 metale wol man be iti mo joda ya halima do ngadado ngam dume o musile ni rasulullah صلى الله عليه وآله وسلم النبي صلى الله عليه وسلم اليوم يوم بر ووفاء عندنا نجد وودين دم هي جولة جولة أودي جمو نجد ساعة وبين نجد بين بو الكوان هارون النبي جل جل سراقة ابن مالك وري نموج سراقة ودرابة كان كون بأنني نو هفر دمك كان بي قدر النبي جل فت جلو دي تيمري نمر النبي جل فو النبي جل يالي فت دمك بي أبو بكر o wurti be puccuma ko ewi annabi jo be Abubakar o wi alhamdulillah wurtake lafere koko Umar o heɓa ngelo temere tati o wi annabi jo Abubakar ɓe ɗowanɗoɓe ɓe Zayd ibn Harith o wi o heɓi geroli temeɗɗe tati kam laɓɓitaloɓe eyi o wi debbo mako hande mi dilli temere wurtoto lafere te ko wurto fajira man banni o wi debbo mako ya Mashayikh o wi to laata ɓe uzza jaɓi kam annde gurtoto laatare o wi de mako wallata wal ursa hande kam woodi mbiɗoam ewɗo bana Muhammad miraɓe ndi o habdi a o nanga Muhammad o waway annabi jo men Muhammad sa sallam wimo to a nani mi wangi wartawam ha mbangumi so anani ingam sankitake alesdi araɓe ndo wartawam ha babal bonni fo o wi annabi jo e noyi e banni noon mi wara mi tawe kam no mi wala hujjam o wi annabi jo windanam leɗe rewol kam jogogol mi warda annabi joyo bakka uktube lahu kitaba bakka hoyi ɗe rewol hoyi bindirgol annabi joyi windu nda Muhammad wi wane ɗo nde o nani o wangi fo wara o tawam annabi o signi waɗi cache no man ñobbigol hokkimo huusi hanko bo yewtay o wiyay annabi jo ɗo tokko o suuɗi kubar annabi jo nde o huuti ɗo o wi o jokkaki ɓe tan sakko waway nangugole sakko ma woɗɗe gurto tefa annabi jo deraɓe o yetti yesso annabi jo ɓe ɗerol go maɓɓitigol ñande hunayin ndam kubar maɓɓitigo makka ɗo na ha makka tan ɓe nani na lesɗe araɓen kubar man deraɓe a erobe hi ha dawlatu rum kubar man hi Muhammad maɓɓiti makka dawla makka sampitake kubar man dilli a éthiopie ha babal nasrania orthodoxia kubar man dilli a lesdi paris ha gara iran lesdi ɓe nde wanno yiite lesdi majus biladu kisra laamuji mawɗi zaman man kubar man yettake Muhammad nangi laamu makka jafɗi laamu makka nomi gouverneur ha wuro maji man warti mboɗo tokki mo a madina goɗɗo wala ko marno gurel pamarel ɓeɗon no kaɓamo lesdi dawla ma ko fuɗɗi sankitago kanjum lamɗe man derraɓe kawti konu dagam lesdi occident dagam lesdi wondi ngal wiya hirnague makka ɓe kawti konu limgal konu man ujune temeɗɗe ɓawde annabi jo maɓɓiti makka ɗo ɓe gadi dabare dillugo madinaɓe kaɓa ɓe rasulullah e tammino annabi jo ɗo toñowo e mbi tema jo taga o maɓɓiti makka ɗo warangal men go jafteen gurene e mbi accudaga o waray dillen potto en ɓe ma ko kanjum tanmi laatago mawɗum dartere meɗen ha ko tanmi waɗgo be ibnillah calla cal andu to kanjum derraɓe annabi jo meɗen nde timmidiri o wari o wimo nda ɗerewol mbindanɗayam annabi jo mo ya suraka alyawm yawmu birrin wa wafa hande o ñande woɗede ƴam ko giɗɗa fo sal tuusaya sakkin guitema lara to ya suraka suraka lar ladde baɗɗo heewi kuuje tan omo ya soggo e geeloɗe wosu dilli wuro moɗon
فمن بدر هذا النبي صلى الله عليه وسلم نادوا سن الله لم يقوما كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى نيت يندي وندي نون بنغت دنيما جاوي تلام كو كسرى بورنو تونو جاوي كنيري بمنتر كنيري هلا غاري كنيري دي عمري بنار انبيا دورو دورو دون در مرار سراقة نون يد من تولي كم نيسي ومالا ويسي ومن نساتا اللي بيجي مؤلا تنو كمان ما قرنا كنيري كوري شورا ورسا جاوزنا نسكرا ما تا قرنا منتر كنيري تا قرنا يو كنيري ماذا حرام على المسلم تجيب بكم ورسا ما قرنا دا غتا كتو درا بي سراقة بي ولاري يد من دي ودي ويبي جاولي من بوين تم يوتاقو حقي ساج من ديرن الله جل جلاله درا بي اللي بيجي من تم من ربي مسألة جنيرو فو ها جوران اوني من دو النبي جمال الدين لمكة والأمرة أمي جغرانة قلوليا مكة لأن أمي لذي طائف دور نستي مكة ودين لها ياسي مكة وجيبي جغرانة بودعياكي ببابا الأمية التنعيم مسجد وعيشة جوتا بابا المندو ورتك كيري حرم ورتك تريتوار مكة فقط نستقو قال لدك القرية قلت إنه يزاكر أمه در مسجد الحرام در بلاد الحرم هارن بأن النبي جمال قرني لنتي حرم ورده وحدي به وسنجي لنتي ماكو وجلي ولي أمرا وروفي سودو كابا ودوك يكو نسفا بمروة ولبي قاسة ماكو ودكتي نرى يباون ديو يهي وروفي وتمني أمرا ماكو ودي رنيون ها مكة نم رنيون غاية درابي النبي جميل الورتين تكري جيدي أمرو جريد ووورتين تكري جيدي نرى والأران والدرابي النبي جميل صلى الله عليه وسلم يجين بمكة جنغو فوايا سنووشا المدينة هم ما؟ لولا الهجرة لكنت امرأة من الأنصار ووجن بأنصار يكوين اي مكة كم مؤرد صنو أران كم أبو سفيان نو أرد مكة أران كم دم صفوان المنانة نو كم بأرد مكة اي مؤرد صنو مكة مولا تطل جورو جو مولا مولا تطل كفرنرا ورو منغو بمكة رو النبي جو ودي ديريون نومي كتل بيسر عتاب ابن أسيد عتاب ابن أسيد ابن أبي العيس ابن أمية ابن عبد الشم ابن عبد مناف النبي جل نميمو وورتي غوفرنر ها مكة لن يلما كو غوتل بأبو سفيان وميواني بودرها بأبو سفيان نو كم بمن لاتي أرضي نو بينو داك زمن جاهلية النبي جل ورتيني أرضي أنجل لن يلما كو النبي جل أرضيني فوتن در بني هاشم نريم بلن يلما كو وأرضي نريم نجوغي نو بلامو داك جاهلية منو كان جل النبي جل صلى الله عليه وسلم مر بخير نرمون تو بسلمي بأرتنا إسلام إسلام كان جفزا بخير جمع النبي جل ميتي موي جول ده وان ده مكة فس ما أوله وعطيه نانا ليه مول وانه وكان كون لم نمول هره والدي ده مول بو النبي جل من محمد صلى الله عليه وسلم جوني معاذ بن جبل من الأنصار معاذ بي مؤنبو من نومي ما أن جولا تبه سنجين تبه تون مسألة جيت أن واسين تبه أن كل تتبه دينا ما تسو أن بولدتو مكة رو مي أتسي مكة دا تريول دا ذكره هو جبه غوبرنير جوارو رو ardo da yimbe julanaabe ekkitinaabe jango qur'an ngasinaabe to wotko be ngiri jango ko ekkitinaabe hadiseji ngam dume derrabe annabi jomen wi buddan do saabo enam andugo halal be haram muad ibn jabal alam sayyid radiyallahu anhu to ko lawo da'wa to je da'wa bi den da'wa ro to banni annabi dali ko da'wa da da'wa ila allah jalla annabi jomen ya muad koy bilal en umayya bebero hawti be jembaade akaba garon balle tapanne ala garon annabi jo yeyi bani wala zaman mariya mashaya annabi jo da governor kam mi nomi do da an muaz ban urata jangugo ngam muaz der hunje be quran ti zaman rasulillah sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam wi mu ankam awodi saler ma bo baytul mal muslimin attaqo governor o yobete bo pending wo da fugal ma te fota e muaz am ne jabal ardo rabe janginabe ekitinabe jangu qur'an muasfere mo dariya masaya yimbe ujine sapo bo wardi ato ujine sapo bo derade en gutoro sako be baba ngam annabi jo tefa jangu do a jangina yimbe na goddo mo jangai non wara daro yeso yimbe wiya min kam mi jangai mi wari ami ekito janga fuda war go yeso yimbe kam ekita go kam na do wazin go yimbe wazin go bo de ekiti dona goɗɗo janga jangu gon go ɗo ekkititto a form o yettinan wawasingo na goɗɗo wiya harajna linataallam la linuallim annabi ƴewni muhas hal fitine mo o jooɗo o jangina ɓe qur'an annabi jandi sahaboen woɗo jur kanko on maɗo oɗon no
o yayɓe jotta kam accu min mi jooɗoto ɓe ma gurtoɗen dillena hunay faɓɓen ngaren balle tati faɓɓe naaɗo balle ni faɓɓe annabi ka ɗo wujama dina kayon kam amasaya nanenma islam boɗɗum nanenma da'awa ila llah jalla jalalu yo kañum jerraɓe imam malik wi ko wala zaman annabijo fou ko ɗum hokkan mbaddari ɗum nafataji ne islam ɗum zunuba ɗo ɓe adamajo gaɗanɗo yo kañum yama shayeh annabijo min ɗali moasɗo o ɗalay yimɓe silmuɓe kesum ujine ɗiɗo kam no mbiɗen silmi kesuma makka ujine ɗiɗo ɗo ɓe ndawasingo sakko annabijo wiyaɓe nde gurte gasine hen ɗo wiyataɓe banni yama shayeh nabijo andi ko huwata silmiɓe ujine ɗiɗo ɓe gondi ɓe annabijo lewru annabi sa sallam wiyaɓe dille ha ɗo mbiye yimɓe dille haɗo annabijo wiyayɓe kamɓe ka ɓe jooɗo yesso moisɗo ɓe jangga ɓe paama ɓuran ko fajira ɓe jangga to ñalwimo ɓe dilla luumo heyɓe makkanane makkiloɓe ɓe dille peɓɓoya kuuja guure ɓe ñaama luuɓe jemma bo ɓe garta ɓe jangga moise amma wala ko annabijo estintaɓe kemdiraɓe tum en lornana darseje men ɗo goɗɗo julɗo to e mbima estuunde ɗo a estuɗo daga ɓoyma daga ɓe dañima bali giɗaɗo allah estinima timmi daga a warayma ɗum aya kaye waddi ɗum wa id akhada rabbuka min bani adama min zuhurihim durriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum an bala yo kanjum a walaji eftugo wunde a walaji komi estisemi wurto lewru fuuni a walaji eftugo mi estisemi wala ko estata wala mo estanta tariqa ɗo gota tokkiɗa tariqatu rasulillah sallallahu alayhi wa alihi waali wasallam yo kanjum annabijo wonde wartidi ɓe maɓɓe wari waɗi umra ɗo annabijo nomi goɗɗo gooto ngam gooto jangguɗo derraɓe ɓuran million re ɓe janggay ko ɓuratana sañjata yimɓe manna sañan yimɓe man yama shayeh annabi sa sallam wi sahabo jam ɓurdan ɗo anndu go halal be aran mohas ubnu jabal yo jooɗa jangginɓe qourane annabi sa sallam wi to on janngan ɓuran jangge a sahabo en nayo khud al qourana min arba'a nder ɓe o limti mohas ubnu jabal duuɓi boo wakkati man moise duɓi capan tati ɓe jeɗɗi mari derraɓe ngam o silmi duɓi capan tati o mari o maayi boo duɓi capan tati e jerati o mari duɓi jerati o waɗa islam o moodi nder duɓi jerati amasaya ngam men o tokkake laawol moodaago laawol janngugo naa laawol hilaaru hilaaru kam wodataako hettata janngu qouran ma tafko heɓa faama qouran fañnoto noon huwa tan jaɓanta annduɓe boo jaɓanta moodiɓɓe boo goɗɗo ƴowniyam o wiyam a wiyam oustage kuugal ngal kuwanmiɗo kaza kaza o ƴowni o wiyam oustage mi hiri ha julde am no gaɗanmi ɗimina wala je ƴamgoyam jaɓa gallo a jaɓata gallo tilka idan qismatun kaen qismatun dida nde kam annda kiitaji man bo oustage mi seeri debbo am noyi tataɓal mi yiɗi debbo an bo wala no mi wurtoro masala manna a wiya ɗo wurto aɗo wasina yimɓe gasino bona ɓurata ɓuran ɓe hadis man janngata yo kam dara ko moe annda e wonata ko moe annda ko huwata pilowoma pilowo docteur jo bo docteur jo fonctionnaire jo bo fonctionnaire jo demowo demowo ɗum ɓeen donti annabijo a kuwa kugal annabijo al ulama o warasatu warasatu lambiya luttuɗo bo jannga ulama amma na kañum hoore mum jogo aya jannga fastira ka fewana allah fewana annabijo men muhammadun sallallahu deraɓe tiiɗen ma tefen ma anndal tefen ma anndal wakkatiji deɗe leɓotiranɗe ɓe kuuɗe men kuuɗe men ɗe kueten bo ɗum wajibiji allah cenno wajibini dow men goɗɗo jaɓan mustuna derraɓe jaɓata mustu dera masala o ragarewol annabijo waɗi dow magol darotoɗe naaɗo ɓawode annabijo sendani yimɓe ndalagujiɗo derraɓe woodi probléme el pamarel waɗi probléme yel ngel el derraɓe woodi yimɓe feere ɗo kooti kuuje bila dunayere annabijo ɗumeɓe kooti bo numeten yaluɗi sappo na temere na batal ɓe garaji écrima ibnu abi jahal ɓe yoga nder sahabo en ɗo woɓɓe maɓɓe nder yimɓe makka nasuɓe islam kesum ɗo nde ɓe ngari ɓe tawi ndalaguji en jooɗo goɗo ɗon no mari haji hunde hootini dilli saare ɓe maari hokki debbo ma ko ɗon ñootanamono wunde ɓe man sionani annabijo ɗon wol wayas annabi sa sallam wi mi rentini on hoygo hunde ha kes gomnati bilatu nayere nde annabijo kanko ne ardiɗo iyakum wal gulul ko moyjo hooti hunde tana mum bila dugayere muɗum walla bo ɗum jawdi am mulkun am
ثم جود بيت مال المسلمين قوموا يهوشن بلا هكة النبي صلى الله عليه وسلم وين فإنه عار ونار ثم سمسنا المنين درنقل ثم رنجنا المنين درنقل وشنار ثم وين المؤلوان يمبو التي عنده يقوموا يهوشن جيلوبا بلا أندان قلام نين درنقل سؤال أمي سنمون جيلوبا واندوت تننجي موني قووكا هاو ياتفون قلو توكيمو ترون بالا بوغارون ننجي ماو يا تبون غارو توكي مو ترون باتل غاراج بو باتل من دون ننجي مو هاو يا تبون توكي مو ياندي دارغالي دون دارا مو بيبان نبي ار سنتينا مو ياندي دارغال ياندي دارغال بودي سوكو كو بالينا بودي زورغونا بودي جاودينا اما بينجي توم غيلو بارو وندي بيما توم غيلو بانغاي او وجيرو غا بلا اندانغال ارجينا توم باتل او هوتينو بلا اندانغال ارجينا dara bi ikrima o winde o nani mi don biya ban o jafti batal be garaja jumo de bumado o no jogga o sakki den jawle ban nabi ji mo noy o wi jotta o nani hala wa rasulullah sallallahu alaihi wa sallam batal be garaja ma shaykh to hallugo corruption to hallugo rusiya da ma shaykh kanjum annabi sallallahu alaihi wa sallam to banni wadi ya umma to jero la sere duda yinde maran be cede do be la to be anjini be tan bonon jawada ummatoje yangada lati ko ni ngam dume ngam yimbe ko ha jawle nade mudum en tedditino rode derade issa der issa kitabul wadi bi annabi jo inde mu ibnu lutbiya annabi jo nedi mo yaw jaba sadaka zakka ha wuro ha der wuro gure ndi o yeya wuro man derade o jaba sadaka ji man no o warti be gelo be bali be kangeri be tardi o yotti o tawi annabi jo hokkita o ino reku vraiment ndio watu wa nabi jandado kam je baitul mal to go be tahiyam annabi sallam wa ido minbar muftisa ko be mako annabi sallam wi ma balu enoy yimbe mi noma be fugal mi wala mo o yana o jaba kuje mi noma mi o be saler o ye o jabi kuje o wari do je mako do gote je muslimin النبي صلى الله عليه وسلم على قعد في بيت أبيه أو بيت أمه وجوده لأسار بابا ما قال لأسار دادا ما قال يعني فوقل من وقت يامين ومامر ويقعه ويلانغا ورجو لأسار دادا ما قال لأسار بابا ما قال يمد من قرن جاهو منا أيودا إليه أم لا ولا ربي تاوت منا بتا أدامه النبي صلى الله عليه وسلم يتعجب جي بتا إيمانه فهو في نار جهنم أدل من أيدي جهنم ترابي دارين ما جئنا رسول الله كان در رابع هو اجيب تايمو كو هوكي النبي محمد صلى الله عليه وسلم اينو كو جوله جوله جي تارو نا جوله جوتا غات النبي جوات يا مشايا هو كو قال غمنا دو هاني و فامو وجولو و ليسمي تو بي بوجي دو غام كفرو كو مباد جاري الله نانغا غول كو نون بوجي دو النبي جو ارتي واتري دينا من واتري غودو ويا هو انتا كو سيتو كو دوكي مو هوندي dalila man bo be jo ini mo a babal man ha o winda be big o sinya o neno dalla man jo ini mo a babal man walla bo dereji goddo timmiti di waddi to a wadi ni gomna a wadi temura wadi be man gomna hocce da babal man walla be jabante fugal ma waddano o wi'a warata jungo ma ko non sejo ko da nokki mo o fama o don nyama o don nyama tulbe minnare minnare jannam to be zan to ustan to ban wan yo nyawdi bani dara to tankita ke umma to re do in don tina jawle haram be nyamna talaje mabbe haram be nyamna bibbe mabbe haram warta jotta gam modi de men nitto banni wadi a ummatoje ro ko be dokkata mo ha baytudo a baytul mal wala saler ro yata dum sabu kanyum ro ko ko nafata mo lara jo debata yimbe sambo to kanyu nafata mo yimbe sanjiti inde man go der rabbi annabi sallallahu alaihi wasallam yite jahannam hande bo to yimbe non gol wadum no yimbe biya dar munde affaire ku gangal wala terma yimbe gida balma jotta kam to kebando dum man kam ma wodi kedan do akune dokko be jabando kanko bo wodi gedal ma ko simsare non ha kuje man deral fami der ke non gara kuje banni kam enen be ren bawata nastin go yimbe wonde do dina wotta fere a dina le kam lam dina di panja bata ku kan ban takko to rambe dina islam kanko on dina simidin kalapka dela be do annabi jo men wazi ni sahabon de be nani dum ha wadde dum der tampa imana ko filmo be kezum de garti ri basal be garaji be dokki rasulullah sallallahu alaihi wasallam gam e ban muy godo torra tunya e ba ta muy godo torra
hawrire zabe han juri den to yite sey e fakka be men tan han juri den to yite sey do wuro patti bo to yite warti bo wuro patte yo ene der hawrire bo der to be jebe uwi be gatin der hawrire yite non idan ne kam daga jotta ko mo horti to hore mo ko mo lartu ala ga mudum daga jotta allah to goddo tubi kambe allah wayni titta kalludi go wartira bodi babal man yubaddilu llahu sayyatin sayyatin hasanat goddo wayni tan genda mudum tabita do genda rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yo darse jasira no derabe dum darse jahani nanen de namel tinoro den tan ha nanen de kutinirende a genda mere hananen de kutinirende a yakeji mere hananen de ainan amanaji be dokkata en goddo wiya wallahi wani anna wallata yimbe ko tan wiya kai mo banduda fu zambe de non annabi sallallahu alaihi wasallam to amanaji pamni ti fanta de sare jargal badak gedde kanje badinta dargal idan hani di adama jullo lato re ma wala mo fata kullu bani adama khata yo komo e fodde bofe mum do o hebda bofi ma ko limta bofi ma ko o taskito a bofi ma ko reba o tubadi fodde bawde ma ko o toro Allah sendo bo lorna mo hala bi kallu di o wonno ko dum hunde o do hebrande de lati galla bi limtude haram do o taynoro o tuba Allah sendo asanu man lokkan mo ko burata jur jarri bi bandi hebi ko burata ko jarrata inna ma dum sabru sa'a mu ya leri al kotel non Allah sendo waylitan en gelam men Allah wadan en tubobe wala mo fata wa khairul khata'in wa khairul khata'in at tawabun Allah sendo wadin wobe man Allah sendo wo'itin jarribe be nafsuji murmen ha zamba go bidda adamen ha fadda go bidda adamen ha yotta go akko be ngidi sina be labi okku go Russia Allah sendo ittanu men ha ummatore meden gam kanjum lornata ummatoje bawo kanjum ittata ajilare a yimbe kanjum rontinta ngayngo akkunde bidda adamen kanjum rontinta mettam beramti goddo don nala tana mudum be hal mudum goddo wiya goddo fere muylena tammi wargo kare ma saya muyle nami wimani atammi wargo am naaji ma tammi wargo haaji ma tammi wargo ron gambe dokki mo kugal o do ardi a kugal man to awari awari be condition di ma lafi o wi ho wanta ma sey to awari ni be wala ja bo ban ten o fama derrabe yawma yaqumu an-nasu rabbil alamin yelte man deron walla sen ma famno en darta jaro derrabe annabi jume muhammad sallallahu alaihi wasallam de wadi umra o timmini o wo'itini halaka o wazini yimbe do hala hoygo maral tana bila tunga yere tana النبي جمع محمد صلى الله عليه وسلم وازين دوما النبي جمع نمي بيدو جدو بو النبي جمع دقي تلاو المدينة جرابة ولورتي ها مدينة ولورتي وسيدتنو يمين جرابة مو تيب جهان غالمن النبي جمع فقط جاوم جرابة دو ووشي مدينة النبي جمع ووشي عشاك سيوتو ران يالج صفور ووشي رمضان بو ووشي سيوتو ران بو نفسي جزابة لك بل صفو ووشي لبنو والي يا مشايخ لبنين ورادو في مدينة رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو عمره دي نايوا دي يسا عمره جي دي بولو دي عمره ارانا ما ادر سير من الصالي ده ها سيم توران عمره جي جوتا بو النبي جو دي سيم توران دي امي علي دي فاي عمره جي دي لوتوبي بو لوتوبي بو انتا مي ولو دو مان باذن الله جل جلاله كتاب سينا ابري كتاب سابوري الله سندو يوتي نيوم كي جيميدن الله سندو فوندوين فامنوين Allah sendo jabanen kude meden Allah sendo hoynan en yakeji meden lati di tadde Allah sendo hoynan kala nyawdo fu nyawmu Allah sendo hoynan kala on lati do dillido fu abilla mudum Allah sendo yafano kala bosko pada zunubaji mudum Allah tippinan en zambe de de ha lusdi meden Allah sendo fesinan en risku di lati di khair Allah hokka en tobo lati ngo khair abesdana en tobo di lati di khair faddano en boko fitinta en wonnanta en yakeji meden kanko ndo kala ko dum fu bawde ma ko timmidide kanko on woni mi torooden mo jabanto en bo en dottoro jomiraawo men teddido bangiɗo bo arjo ustad meɗen cheikh ayoub kanko bo wondi ɓe meɗen haa ɗo haadi de bakanko o waɗi man ɗo ustad men Moussa Souleymane kañum man waɗi jahangal wuji cheikh ayoub bo ɗo tasko ani o wi janngo kanko ko to Allah sendo muuyi o waɗan jaɓale waɗgo jahangal kanko bo Allah sendo yoɓmo mbar jaari darteje ɗo wari o waɗani en haa ɗo Allah sendo fondu en huutinirgo ɓe darteje men Allah sendo yaarumo jam Allah sendo wartirmo hitaande
tokkotonde bo o wonda be meɗen haade ɓe siwtaaruɓe siwtoto man o hokka en nde de anndal ngal o anndi allah cenndo lornamo mbaawa man biidnillahi jalla jalalu hada wa sallallahu wa sallama wa barak ala abdihi wa rasulihi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam subhanaka allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilayk wa akhiru da'wana ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته جاءنا فيه محمد عرف الدهر سناه فازدهى الدهر وغر اسعد الايام يوم جاءنا فيه محمد